الحمد لله رب العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلي وسلم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم إن قدر من دال إن جتي على كاندو يتيل إن جولي أن من هون مجامك سلوانهم يا الله كان مدير الدنيا الآخر يا الله حافظنا في والنون دال يا الله دندن كربونك نقول لك نقول لك fedde ngota ko dinon calnaɓe kuɓal dindagano tongon singdede fedde barkini duwanama ñagan wallah subhanahu wa taala moƴƴe inchallah en garatane ndeɗo simore teddude woni suratul ikhlas inchallah yimɓe gara hen tan بكل اختصار إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله رب العالمين سنجين دي سيمور دي سورة الإخلاص تلنغان إخلاص كوين إخلاص كون لبنا دي الله سبحانه وتعالى ديوال nganden dewal ngal kanko tan herori o rendidina kay hunde ko kanko tan rewete kanko nyaagete ko kanko yowitte kanko wakkilte kanko wallikinte kanko duworte e ko wonno kanko hokkar kanko hada kanko wurna kanko wara kanko nyawna kanko sellina kanko hokkar hada kanko woni fa'alu lima yurid bado ko wela kadi inma amru idha arada shay إنما يقول كن فيكون فتاي يهون تان ولا كون وانا نون إخلاص كل بينند الله سبحانه وتعالى ديوار كو كانكو تان هيرو ديوار كو كانكو رمته كو كانكو ماتي كينانتي كو كانكو كادي ودي كينتي كو كانكو دواتي نون موج جول وات حكينا في سنن يقول هو الله أحد في تكون إن رسول يوي قل وي هو الله ونند الله هو ونند الله سبحانه وتعالى أحد كو غوت الله كو غوت كانكو الواحد كانكو الأول والآخر كثير بأتنين الحي الذي لا يموت قول وما يتل ويقول هو الله أحد وي الله كو غوت الله الصمد الصمد فيتكو إن نفوف كوي مكو يمبي كاتجيني الله هاتجيني من هيهون ko enen katijine Allah so woppidi men e koye men kalko de gede men fuku juude makko kanko humtanten haajuji kanko asikinten kanko nyamminten kanko gede men fof ko Allah enen katijine Allah Allahu as-samad lam yalid wa lam yulad ujibnani ujibinak ولم يكن له كفوا أحد كان هيهون كان على كنا ندمه ده سيمور كدولي سنلا صلى الله عليه وسلم هالي حديث ويكو والذي نفسي بيدي موندري أنه مفتى أنه موانع الجمهور فتوى وندري كو الله عندي فتالي فوق جود الوان ويوندري أنه مفتى أنه مكو وانع الجمهور الله سبحانه وتعالى وأن يقول هو الله تعجل ثلث القرآن قل هو الله أحد نفوت اتتب القرآن قرآن كو هيجي باجي تشابان دي جيغو وي يقول هو الله أحد جنجلهم لا القوتل نفوت اتتب القرآن معنى أني ستيا جنجل هو الله لا القوتل ada heba baraji on non jangulu ke hijibaji nogas so tawi a jangi qul wallahu laabi didi fito ada heba baraji on non jangulu hijibaji capande nay so tawi a jangi qul wallahu laabi tahi ada windene baraji on don jangulu hijibaji capande jeego woni deftere nde fof a jangi qul wallahu laabi tahi fito ko a hebi o baraji on don jangulu deftere nde fof jofnu deftere nde fof subhanallah tan Allah ne woni en wemni ni en ci dum bamantama minutaji joyni keba baraji tol poddi non do hunde mawde senji naare hadith kadi wodi nganda horwa juulannodo yani mo ardiim so jangi fatiha tan o fawen qul wallahu ahad so jangi fatiha fa qul wallahu ahad manani darde ma fof fatiha tan fa qul wallahu ahad no be ngayni non ben do jeyto na sallallahu alaihi wasallam mbide kaari de kanyum de so jangi fatiha tan ko qul wallahu ahad fiti be jidi wi tan watta cimoje wadde o je nawdo ko tan waddu be ngarbe namdim o yi wonde kanko o mo yidi simore de tan
nelal sallallahu alaihi wasallam wonde yidde mo simore nde nani mo aljanna yidde mo simore nde nani mo aljanna yidde mo simo Allah yidi mo kadi sababu no yidi nde do simore Allah so yidi nde ko kay mala yidde mo simore nani mo aljanna dum non tinno en fi de do deftere teddu woni Qur'an al-Karim ko haala Allah subhanahu wa ta'ala te Qur'an ko enen haalda Qur'an ne jertine Qur'an ne andinen ko Allah yidi ko Allah ani kanyum anditen nyaawoje Allah kanyum anditen keeri kanyum woni siratal mustaqim woni lawol Allah poocingol kanyum woni hablullahi metin boggol Allah tingol Allah kadi wiyen wa atasimu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu wono fo nange boggolam gol to cierte woni Qur'an ay kanyum kadi woni rafiquna ila janna dusgol gal men nder aljannati kanyum serna gonga e fenande kanyum yaltinti yimbe nibbe faade annore dow yarno Allah subhanahu wa ta'ala Allahu akbar ya do deftere nela sallallahu alaihi wasallam hali o fa in tamassaktum fi lan tadillu abada taraktu fikum amrayn fa in tamassaktum fi lan tadillu abada yo oppi don geddi on nante geddi dan majjata woni deftere Allah e sunna makko sallallahu alaihi wasallam dum non moƴƴi mbatten hakkille feende de simor no nibbe jangat dum diggina dum bada to dabbur faama kadi ko firti dum kadi ne walla no feewi no feewi no feewi no feewi no feewi nden en non huutarade nde do simor jangande dum maybe ala nelal sallallahu alaihi wasallam janginani en dum ko non sen joni ko wiida do jangana maydo qul huwallahu ahad laabi sappo e go dum do wana hunde e guttina sallallahu dum do wana sunna bom neddo so jangi Qur'an hoore mum jangani baraji ko kanyum heeru dum ko nana wi wa man qara harfan min kitabillahi falahu hasr wal hasr bi ashri amthali ay jangudo harfere deftere Allah ne wonani mo baraji ne wonani on don jangudo dum ne laabi cier baraji mo soni dum laabi sappo ay ne laabi sallallahu alaihi wa iqra al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyamah fi al-ashabi jange Qur'an ko wonno Qur'an ne tefana on don jangannodo dum wana janganado من لا بشر سورة البقرة آل إمران تحاجان صاحبهم أي نعلم مدان سيمون البقرة آل إمران نتفن أون جنغان نور دوما ونا جنغان أدو دون لا بشر نكو حالنا سوسم نعلم مدان بيدا كو جنغو على غاب جنغو على غاب فكا لا القرآن دو وني قال لما الجان أي كو آن كاي جنغات آن جنغو كو آن جنغات على غاب ونا غوت غابات ألا كو ورنا كو آن جنغ القرآن كو آن نفي أي دون مجبات حكي فيو maydo duwani wala sakkene ko dum do woni ko dara sa tan jangine dum non tinno en ko men ni feewi ganden neddo wi'ata ne rewira Allah e peeji mo walla e faamu walla ala dewten Allah no Allah yidirni on na sa tan jangini ren moji batten hakkille ne feewi batten hakkille ne feewi ne feewi nyaagi Allah subhanahu wa ta'ala sembina dewal Allah jooni balle mujjino batten ken kadi batten de moji woni husnul khawatim enen dendagal jul fof safar nyawmi dendagal nyaw jul fof yurmo kadi maymi dendagal maybi fof barakallahu sallallahu subhanahu wa ta'ala assalamu alaikum wa rahmatullahi